Macky Sall hoorejo leydi Sénégal yehi Médina Gounass tawtorgol daaka guddutgol muɗum o yettimo toon nde wonno ko duwanaɗo sernaɓe leydi ndi fof ko duwaniɓe mo Ceerno Amadou Tidiani Ba duwani momate haale makko gueɗe ɗe gandanɗa hay goto meeɗa settade ɗum ceerno wi hooreɓe leyɗele kewɗe ndewiɗo kono honomo Macky Sall ko hono mum weeɓani settini ɗum Macky Sall sen jeeyi ha to ɓoggal to Alhaji Abdourahmane Diallo wuro ngo ganduɗa ko yejjitinogo beele yimɓe cikkanno ni koye Gambie jeeya tawa jeeyaka e Sénégal o waɗi ɗum ko laawol tuggude nder Kaolack tan ha yetti nder ɓoggal saɗa yaha ziyara ɓoggal koye dow laawol ɗangol ndewata wuro ngo waɗama courant ha yayini ndiyam weeɓi kala ko wonno saɗele ɗe weeɓi te ndene de ceerno wiyani yo waɗe kono haqqe makko yidde fodde e wadde fodde o waɗi ɗum ɗon ha timmi nden noon kanko so tawi ceerno Amadou Tidiani to Médina Gounass haale makko ko wayni ɗum ko hunde nde ganduɗa ko ɗum settitinade tan ene timmi